wondo ko mami yaha joni mi lebdo e o ammiñirawo si Allah jaɓi neɗɗo de a wawra ɗum wallude gadda ɗum ha ɗo wondo on yettoyo ɗo wiyama yo ko fanna feere mum de liggorɗo ha joni de ko ɗum neɗɗo yarani ɗo wondo si Allah jaɓi jaɓirne laaɗo ko mamen pamodira ha sabuna wurde nde ɗo wondo neɗɗo a wawra liggade duuɓi balla miñirawo ma gadda ɗum ɗo ɗe leyɗe tubaɓɓe ɗo je wiyama ñane ko jaadugol he sukaɓe rewɓe e piimgol e awa ɗo wondo de neɗɗo ko bawɗa balla ɗum ro'a ko joom andi o ko hen waɗiro der ɓerde mum ɗo woni debbo gorko golle woni jordi mandiye goden na sukaɓe golle jonti goden na sukaɓe golle jonti ligonon leydi mende fuladu Ahmad kono wal jam tum gon nawnaka yo nangudene ɗin ɗo sippere ala kono janoɗa kabirnana minama ɗo larannoro gallero a laran minoɗa hajujanɗi hajuji ma ɗi hoɗi hen ma hajuji ala ko manquiro gallero joni am mi famani ma ko gohe lebda ko battani ko rawide yo awa kam addude ɗon wona ko mbiɗa ko mi watta impossible mi waɗat taksimiye mbaɗa hajuji maɗi non ɗon ko gongi hajuji maɗi ɗum ko hajuji am saabu no neɗɗo mi wara mi addama haaga an duttoɗa wona ko ni hajuji maɗi ran jara a halnaraka wona nalde yo kono golle balluɗami min mi waɗa hajuji am ɗi mbaɗa hajuji maɗi il faut to mi yamoɗe hajuji am ɗi to oro simi arti en mbawi salmodiren tawmaɗo suudu allah aa kono wona jokkaka mo wona ko abbonom yaade ok ɗum ala probléme joni ɗo wondo neɗɗo ha laara sabuna ɗo wondo mi addima ha ɗo joni an ano waɗaran fanna feere ma nde ko ma joni jooɗode lebden enen ɗiɗo a faami sabuna han ɗo wondo ɗo leyɗe tubaɓɓe ɗo ko enen mbawra musidde sinon an a immima a wi ko fanna feere ma nde ran batta min mi waɗa feere on ɗuman mi laara hono hen mbawɗen famodirde walla ɗum mi waɗa feere mi naftama na ko Europe wona ɗo wona Afrique wona mbiya ayi ona wawi addude police aɓe ko nangga goɗɗo o naftan heɗɗo impossible Europe wonɗo falɗa yo jaaha mbaɗami dénunci maɗa e ɗo wonɗo joni noon duuɓi sappo min mino liggo ɗo o ɓuura mawɗo mi waɗi feere mi addima ɗo joni an ɗo muragol ma yo ko jaadugol he rewɓe joni ɗum ala probléme min ko mami larnama feere sabuna han ko enen battiɗi a faami yo han ɗo wonɗo ko enen mbara waktodirde liggoɗen mbawen surrudero meɗen a faami kono han si an ana waɗa fanna feere ma nde ran ɗum ta welani yo gorejo ammo hono way jam tum gonɗa nawnaka no wuuɗen e ko Allah addima ɗo jiiɗa a faami saabu nawa am miñirawo ɗinin ni neɗɗo liggima ɗo ko duuɓi sappo ni ɗi lappa o ɓuura waɗi feere addimo ɗo han ɗo Europe ɗo minen ɗo gondi kono mbo sali men pamodira hay seeɗa noon ɗi nangi ɗo ranke gabbawdirgol he rewɓe muro han ɗo koto golle bom neɗɗo yano ɓoyandi arta mi tawrani mboɗo galle ɗo mi ari ɗo min kawri ɗo joni an on noon ko Allah addima ɗo koko hen mbawra kam mbo wajanade ɗo noon oɗo jettinotta Europe ore koɗa tewro minen da wiya tewroto minen ha yoloto de kotoma haalantama ko nan komo haalantama ko ɗo kala mbo arani ɗo ana yiita ko won ɗo ko wona ɗo yiyana neɗɗo ɗo yiilota heeɓi mascrine aji donc noon ɗo Europe wiya woɓɓe ɗi liggo o ɓuura woɓɓe ko doroga jeyda woɓɓe ko business ji mumen mi waɗa ko paalami ko mbaɗon ko paala ɗon ko ɗo paala ɗo yo jahon on paalani kesso ɗon kam ɗo wona Afrique wonɗo ko Europe wonɗo ok noon heeɗi kala ko paala o wadde ɗo ɗo debro ɗo ala ko waaje koye saabu ɗo Europe ɗo joni en potiga en kay jo kala mo jiiɗa ɗinin waɗira ɗo o ni hana wiya ɗum yo koyta hotadde to meɗeɗe gandi hoɗo gaccuɗen ewa ɗo joni ko ma daren feere ma bawa kam de fabade fi he muɗum mi wawa lebdude miñirawama saabu no neɗɗo a wara ɗum addude mbaɗa on pi gasta kalesi janggo e janggo e bolle kuyɗe ya mawɗo min lebdama ko minen ɗo lebdata ɗum to suudu wona an ɗon haala ma ala ɗon mbaɗa dégagé ja lawol ma ja lawol ma minen pamodirta kala watton ko faala anani o ko jaboro kam anani ko mo jaboro kam neɗɗo liggo o ɓuura ƴe duuɓi sappo ɓaŋa gadda miñirawo ma o ƴe
mbo wi no o ni jaabu yembo jaaboro o ko jaabogol neɗɗo baɗiɗo joni ala probléme ha mi laara si Allah jaɓi ha ɗo wonɗo ko ma mi waɗa feere mi nodda sehelɓe am ɓe men paamodira si woni tan mbo wawra yahande mbo wawra wadde ko bimi mboko min giwdan mbo ɗaɓɓara mbo wonoy ko ɗum won toon wawra ɗo ɗin nanga o ɓura ɗin golla ñande yo ñande ko probléme aji okkam 50 okkam 20 makko hoko hembo addananoɗo joni ala probléme ko ma men dara hono wara warrude ok golle jonta golle woni daynarama koltinamma di dandama gacce aduna sulmo mbeɗa garima ikoɗenna sukaɓe golle jonte ikoɗenna sukaɓe golle jonte mo dawara bo hirɗo o heɓara ko fala ikoɗenna sukaɓe golle jonte ikoɗenna sukaɓe golle jonte woni debbo gorko golle woni jobdi mandiye ikoɗenna sukaɓe golle jonti ikoɗenna sukaɓe golle jonti golle jonti likoɗen leydi men ndi fulla ɗugo golle jonta golle woni ɗaynarama koltinamma di dandama gacce aduna sulmo mbeyɗa garima kiɗaɓɓerenin immo golla wurde ha mayde mande ko weli on heɓa hetta hoore muɗum ko yurmini mi holbinimi aduna je Hammadou wona ɗum mi funnanima ɗo joni an ko guere maɗe pi ko he rewɓe faaleɗa ɗum wadde mi haalnima neɗɗo walla neɗɗo adda ɗum ɗo miñirawo muɗum ha gaji an joni ko nangugol ɗo he joɗoggol he rewɓe ko kalamani mi nane mi haalanima min mi waɗa katsimiye mbaɗa haajuji maɗi mbaɗa haajuji am ɗi a wawra ana kam abboro yaade gorko a wawra wonde ɓawo debbo debbo wawra wonde ɓawo gorko ok yani joni ko ɗum karantaka min mi waɗa feere mi nodda sehelɓe am ɓe men ledda fimaɗa eyyi ala probléme aɗa sopperere louis on ka besinulla o ko ala golle jokke gabbagol kam yaade